weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to awqali jeeri awqali waalo dedala jalluɓe ko on waktu yoni ha to mahfondu kame ali gollodu ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Sénégal ko fate banggue gueɗe mahirtede ha tente ciment taw komo Dangote teskama ɓeydugol a prix muɗuma to leydi Mauritanie jokkodiral nandiral sifande hakkude leydi Mauritanie kame Tunisie ko fati e banggue golle kame heblo to leydi Mali koninkoɓe nayo mbasi pittali men ñalawma hanke o to boni kene foto wonde nogas e ɗiɗo joguitiɓe armeji nottirtoɓe jihadi yankoɓe mbasi hen pittali mumen to leydi Guinée Conakry jonde jaam e gonga beldala ɓiɓɓe leydi ndi kala udditi subaka hande o to Conakry to Palais Mohameda Sisa to leydi Côte d'Ivoire finoɓe toon to Bruxelles taw ko ɓattiɓe Guiyamu Soro kolliti ñande ɗiɗi lewru fandu koko juɓɓinta seppoji men yeeso ñiɓirde Union européenne gam hollirde mette mabɓe faade Alassane Dramane Ouattara kabaruuji men manawena to Burkina Faso Burundi Cameroun Nigeria Égypte ma en jaa ha to Arabie Saoudite kam e Russie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññodena fulɓe mbi ko hoynanteno so saami foti ko hoccede korel teya ko ha ko moƴƴo iwru ko tokkordinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hoore muɗuma korel teya ko ha ko moƴƴo ko ala rewam ala effet iwren ko tokkordinoro way tan kono ha ko wargani a wulnan ndiyam ma ha wula mbaɗa hen aɗa yara aɗa safroro an donkuɗo yo ƴiƴamum dog e nder ɗaɗi muɗum joguiɗo caɗele ɗaɗi jaaɗo ha wofɗi mo koyɗi mum musata joguiɗo AVC jogui cardiaque mo nangata taare ɓandu wuloru jaaɗoru jottiɗo jokkata enɗam yahata juma e jama ngam koyɗe musoje jokkodir e gorel teya so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Touré plus 34 634 29 22 96 so tawi koto Centre Afrique gonɗa plus 236 775 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou So Kawral Fouta business plus 1 347 701 56 77 so tawi sa 42 05 050 36 08 so tawi koto Afrique du Sud gonɗa ko Ibrahima So jokkodirta 0027 827 46 76 72 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou So Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto Mozambique gonɗa Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado ɓurɗo andirede Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto leydi France Haruna Ngayda 00237 82 33 80 55 so tawi ko site internet mo gorel teya www.gorelteya.com sa jokkodire ɗeɗo hen tonggode kala ɗo gonɗa ma jokkodire gorel teya ha mbawa yitude hen hoore maɗa maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa
maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni mondialement. maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi moƴƴuɗo longal bawɗo listihara malaɗo wone sanne sanne. maître Adama Baldé ene yawrani ɓe ronkuɓe hebde kayitaji, ronkuɓe hebde visa ji e ronkuɓe hebde nationalité namdiɓe nationalité en donki hebde ha ɗanniyankoɓe ronkuɓe hebde kayitaji e ronkuɓe dañde golle kala. maître Adama Baldé ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men uddi liggiɓe ha tampi enen donki udditade jokkodire maître Adama Baldé joni joni haajuma omto hano hannirta ni. maître Adama Baldé ne yawrani ɓen sattiraɓe ɓesgu e sattiraɓe dewle. maître Adama Baldé ene yawrani ɓen wonduɓe gorko ladde walla e debbo ladde jokkodire maître Adama Baldé joni joni haajuma humto. maître Adama Baldé ne yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruuji e wonduɓe liggiyaji bonɗi o fitta ha soro ladde. maître Adama Baldé ene yawrani ɓen joguiɓe caɗele goragu ɓen ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala jokkodire maître Adama Baldé joni haajuma humto. maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha joni kadi omo tawe to Dakar to legal golf. so tawi ko numéro ji bureau ji makko mbatta ko 33 877 45 49 walla mbaɗa 33 877 00 34. so tawi ko numéro ji makko téléphone, numéro ji makko portable, numéro ji makko WhatsApp mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09. so tawi kadi a yeehi to hello makko YouTube a waɗi maître Adama Baldé jinganen fuladu ma yi toon golle paydude no fewi ɗe o gollato. maître Adama Baldé ko labɗo reedu jiɗɗo leñol ngol laaɓaɗo golle mum joguiɗo seedantagal mum ha timmi nan badden danɗo faade makko. kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare nogas e ɗiɗi mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo men Saydou Abouba no kewɗen wiide kala saaha humpitade ɓuuri humpede. ɗum noon kumpituɗen ko laaɓi ganden ko yahata e nder windere nde kala ñalawma hanki altina ene hawruno e nogas e goo nduɗo hennaliru ndu gonɗen ko nden to jamñaƴe to arena jaɓɓi wonande ñalawma ndiyam to ganduɗa ko ñalɗi kene foto wonde nogas e goo ha nogas e jeegom nduɗo hen lewru kala disnodiral e konguɗi e gossodiral miijoji e yaltinde caɗele waɗa saaha ndiyam nde tawno ñalawmum ko ñalawma teddiniraɗo e nder windere nde kala ngam haɓade ɗomka ngam haɓade ngakkugol ndiyam nde tawno ko ndiyam woni gurdam e nder windere nde kala hoorejo leydi Sénégal Macky Sall caggal nde suuti konguɗi mum o holliti ndiyam ko ɗum woni gurdam kono teskama oɗo saaha nokkuji kewɗi ne ngakki diƴƴe teni kene wona milliard uji jonɗi bani adama en hay ko wona yimɓe kala ene guuri e ndiyam. ɗum noon caɗele kewɗe teskade hannde e yoroji yogay nokkuji kala so tawi peeje ɓurɗe mawnude ƴettaka ko ɓuuri lawde ene gasa ma caɗele goɗɗe garoy hen kono wo noddi pelle mawɗe no fewi nde mbawata wallide yoga e pelle ha haɓoɗe ɗo henne gueɗe ko noonne kadi o arti ko fate banggue maayo Sénégal rendago ko noonne kadi maayo Gambie rendago ɗeɗo maaje kala nde ɓurata wallitede ha ɓuura wawde rokkude diƴƴe wonande nokkuji ɗi kala gam haɓade yoroji e haɓade gueɗe cattuɗe yoga e nokkuji kala ñalawma inniraɗo mawningol ndiyam taw kadi ngal teddungal rokka ɗum ko leydi Sénégal
kongol woni goɗiɗo henna ñalɗi yuɓɓinede e nder Afrique taw kadi ko jonde wattude jonde jeenaɓire e tawtorede yoga e hooreɓe leyɗele kam yoga e ardiɓe gouvernement uji kam e ardiɓe yoga e cate timmude kala ko wona ɗum konon on ñalawma feccima ɓe dawriyankoɓe e nder leydi Sénégal eɗen gandi so tawi ko forum ndiyam ƴamno ɗum ha heeɓi ɗum ko maires woni maire jaltunoɗo Sohom El Wardini ko wona ɗum konon Barthélémy Dias holliti wonande laamu leydi Sénégal bayde bismaki ɗum ko fate banggue oɗo henna ñalawma mo ganduɗa fonno ɗowde ɗum ko gardiɗo wuuro Dakar woni maire ɗum noon kankoni mawo yuɓɓin ɗum a banggue makko toon to hôtel ville mo Dakar ko toon hanki wo yuɓɓini ɗum ngam yaltinde peeje e palaji hono watte ha diƴƴi tuɗoje mbawa haɓede e Dakar o holliti kanko goƴama ko taw ko Dakar wonani jamñaji ko yidde haɓade kala ken wiye yolayru so tawi diƴƴi gaari giwi dow asmana kala kene tuɗa oɗo saaha peeje e palaji kala ma wat kanko e yimɓe makko mbawa haɓade ɓe gadda jaam e laaɓal e nder a Dakar kala ha joni keddoɗen koye Sénégal gardiɗo cukko taw ganduɗa gardiɗo cukko taw ganduɗa ko gardiɗo cukko fedde gotago windere taw ganduɗa ko to banggue juɓɓudi gardiɗo koolaɗo kuɓala cukko taw ganduɗa ko fedde gotago windere kam woni joɗodiɗo e hoorejo leydi Sénégal taw kadi wo toppiti ko faade banggue jangde e science kame pinala to banggue UNESCO ko on woni mo joɗodi e mawdo leydi Sénégal taw ko Audrey Azouli ɓe dañi yewtide toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fati banggue pine ha tenti e gueɗe nannade ko fati e banggue UNESCO gatten koye BRT wonande oɗo henna bis mo ganduɗa temedere dow temedere kala jogori dognudemo ko coura jogoɗo lumbade boli Dakar ko ɓoyata ɗo tan hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yogay jaydeli garti jaydeli leydi Sénégal kolliti wonande dañi sifande hakkude laamu leydi ndi kam ene wondi e société privé taw ganduɗa ko société privé woni gollorgal privé ngal leydi France ngal jogori tottede ɗo waɗen golle kene fotto wonde duuɓi sappo e joyyi taw kadi ganduɗa wonande bertene gollina kene fotto wonde ujunere ɓiɗɗo Sénégal najo taw kadi jarmum ma won temedere e capanɗe tati e joyi million taw koye koppareje euro woni ko waɗa hen beele newnude ya ngara ɓeydugol kala kene wiye ciment oɗo sa teskama taw ko ciment Dangote woni directeur administratif to banggue finance o holliti ko fate banggue ciment Dangote gonnoɗo tonne muɗum mo wonno sappo e tati ujunere oɗo saaha ɓeydama hen temedde jeegom ma wonoya sappo e tati e temedde jeegom ujunere kala tonne ɗum ko teskede oɗo saaha mo gonen to banggue ciment ŋakkugol mum e yoga e gueɗe Cheikh Yérim Seck eɗen gandi ko jaydiyanke taw kadi ganduɗa ko Yérim Posto taw kadi ganduɗa ko kewɗo yoga e médiaji haalande muɗum addude miijo mum e qimade mum yoga e gueɗe baɗeteɗe windande e vidéo mo yaltini o holliti oɗo saaha mawo yatiri caggal ko fate banggue feññinde hoore makko yoga e téléji ha e nokkuji kala ko noon kadi mawo ustu sembe makko ko fati e banggue yoga e gueɗe gam ruttitade e galle makko ɓattitade joom suudu makko kam e jinnaɗo makko e ɓiyi ko ɗum ko caggal nde ɓiyi ko gorko tumanoɗo ene waɗi viol e suka debbo ha ganduɗa kanko on ñawore muma caggal nde accita taw koye dow sardi o holliti mawo ɓuuro yatirde caggal hawo ɓuura ɓattitade ɗesgu makko kala ko fate banggue Sonko hakkude mum e Adji Sarr ha hande haalakane jokki haalede wonande ñalawma hande o on jeynoɗo salon maseteɗo ɗo ganduɗa ligginannoɗo Adji Sarr woni nde Khady Ndiaye kame joom galle mum hande darima e yeeso ñawowo ma en gartoy e oɗon kabaru so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen labde ha joni koto Sénégal keddoɗen gaten ko fati banggue délinquance taw ko financeur dirtimɓe koppareje taw ganduɗa ko tato gollotoɓe Sonatel kañumen mbaɗa garde à vue ɗum noon ko guila tan sappo e jeetati nduɗo lewru ɗum noon ko teskede aɓe dirtini kene fotto wonde feccere milliard koppareje franc CFA hen goto ko Ramatoulaye Sy
jaarowo e duuɓi capanɗe tati e ɗiɗi koɗɗo toon to Yoff Jammulay goɗɗo ko Martin Stéphane Bokande jaarowo duuɓi capanɗe tati e ɗiɗi kañumne ko Dakar hoɗi goɗɗo ko Saliou Faye duuɓi capantati e jeenaya koɗɗo Pikine kamɓe kala ɓe ndewira ko dirtindeɓe koppareje taw kadi ganduɗa ko koppareje wonande golorgal ngal Sonatel no wowi wadde kala maire so tawi toɗɗama ala ko heddi oɗo saaha ma kañum e hoore mum joƴƴin ko fate banggue gueɗe mum kala ha tenti ko fate banggue patrimoine mum kala andire oɗo saaha ɗo yarata ngam haɓade kala keni e mbuñari e guyka kala maire kessomo Guédiawaye woni Ahmed Aïdara subaka hande o joƴƴini déclaration muɗum ko fate banggue patrimoine mum ngam andinde yimɓeɓe ɗum noon ko kuulala lawɗinal guila 2 avril hitande ujunnaje 2 e 14 mouvement yana mara ɓe kolliti wonande ɓe ɗaɓɓiri ɗaɓɓade jagorɗo gueɗe nder leydi kame jackingol laamu nde ɓeydata haysoko balɗe 5 ko fate banggue happu dokkonoɗo binditagol ko fate sumgoji sarɗi yankoji jogorɗi wadde ɗo tan feccere nde ɗo hen hittande ɗum noon gasata kono gase jeeɗindu lewru kono kadi ɓe ɗaɓɓiri nde balɗe 15 ɓeydere hen nde tawno hewɓe keɓani hebde yamirore ko fati e ngol ɗon bindittagol mouvement citoyen ɓenne kadi kolliti ma mbat presse mumen kikiɗe hande o ɗo ni ɓena koccodiri e jaydi yankoɓe gardegol Guy Marius Sagna gam hollirdeɓe subaka janggo ñalawma janggo alarba maɓe jippoya boli to place national maɓe jippoton gam hollirde mette maɓɓe ko fate banggue kuulal parrainage nde wawata ittede teskede bartogol hande woni heewi e nder leydi Sénégal to Bambeya Alhassane Faye woni inde makko duuɓi 60 yaranno acci caggal mum debbo kame sukaɓe jeegomo ɗum ko caggal nde o hirti o juuli gueƴe o gayni o iwi to wuuro makko wiyetego ndim wuuro makko wiyetego ndim ne tawi nder commune mo Ngoye ko nden tigui o fayi ladde seeɗa mo nawori ɓoggola leelani noon ken wona waktu ɓi ko yeehi yiiloyademo tawi komo welta e catala lekki ko nden wawi noddude joom wuuro ngo ɓandu makko noon tellina ko wona ɗum ko noon to Pikine to ne kadi étudiant goto jaranoɗe duuɓi 25 kañumne warti toon to Kédougou hollitama e nder jonte tati ken wona yimɓe tato mbartima toon ma en jaa ha toon to Ziguinchor Casamance taw yen toon musidɗo meɗen Amadou Kébé to Ziguinchor haade men jaɓɓademo toon to Casamance wonande worɓe joguitiɓe armeji kañumen paddi subaka hande o lawol national kañumen paddi subaka hande o lawol national ganduɗa ɓe ɓoori kala kay oto dewnoɗon ko joomen jogui ɓe guitti ha laaɓi haade arme leydi ndi arde Amadou Kébé to Ziguinchor. Assalamu aleykum moɗon bandiraɓe sehillaɓe Weltaare TV kabaruuji garanen ɗo e nder Ziguinchor e ko taari Ziguinchor ko ɓuri mantinade hande ko projet Bofa Bayoto udditama hande 2018 ko kewno toon 14 waranoɓe ina wayno jagganoma fodde 50 heddi ko 15 e juuɗe journaliste biyeteɗen Kassim Bassène e Oumar Alfos Bodia e yantude wondiɓe mabɓe ɓe darima hande e yeeso tribunal e yeeso cour woka mabɓe noon ko maître Keɗto li ina wayno darima hande e yeeso he hujjinanade tribunal o noon hande ina heewi yimɓe no feewi ɗum noon ina wayno projet udditi so tawi ɗum mima ɗon en jeehi to e Sindiang eɗen gandi armé ɗe e yimɓe Salif Sadio ɗeɗo balɗe fof nde mbadda ngari min ngarawa ina wayno noon koɓe taari ɓumo partout bangeji fof ina wayno fodde ujunnaje jeegomo neɗɗo ndugui jalti toon 50 école ina wayno uddi senuji ɗiɗi ina wayno kamenne uddi no feewi joni noon ina wayno Ziguinchor ina ƴeewa kamɓe élewaji ɗi holno ɓe mbawata natirde e jangguinede ɓe mbasa tardude e jangde mabɓe ɗum woni hande koɓe kalata ɗo e nder Ziguinchor fooñi eɗen gandi to Kafountine ɓe udditi hande ɓe darima janggude kamilaji Qur'ana pour ñagade jaam o yo artu ina wayno hitande foof so oɗo ñalawma arti eɓe keewi janggude
ɓe mbi noon ko ɓiɓɓe sénégal naaɓe tan gontone habde ɗum noon yo hare nde darto ko ɓuri yawde e yaccade ko ɗum ɓe ɓuri yidde ko ɗum kadi ɓe ɓuri ñaagade ɗum noon ko ɗum woni ko kewi toon hannde e nder Kafountine to banggal Fouñi eɓen gandi hare nde ala ko ɓeydata hay hunde sowona ko usti ara meɗen noon toon ina jukki golle mumen ɗum noon ko ɗiɗo kabaruuji ngoni ko arani en hannde e nder Zik FM 100.8 Weltaare TV Amadou Isaga Kebe on calminama on juurama on ñagama duwa on neldama duwalo yallah hokku en walde jaam Amadou Isaga Kebe to Ziguinchor mamin neldon toon sosoɓe gara wallidde koninkoɓe mbaɗani gam cosono huldere ni hande sa yi toon cosoho tan a haalnam sen wi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to Mauritanie horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani bannoɗo jillumoma altina hanki o to Dakar lamorgo leydi Sénégal gam tawtorede from ndiyama mondial juɓɓinaɗo e nder leydi Sénégal kanko horejo leydi Mauritanie nde o suuti konngudi makko o holliti Mauritanie ne tacca caɗele mawɗe no fewi ko fate banggue yooro kame hokkere Mauritanie ɓuuri andirede ko ndema e gaynaka ɗen gueɗe kala loriti koye ndiyam kono teskama hande ndiyam nana tan ɓeydo woɗɗude yoga e nokkuji leydi Mauritanie so tawi a yeehi ha e nokkuji goɗɗuɗi so tawi ko gasri hebde ndiyam jiɗɗa a yahat tan ha koroɗa gasa ha gayna leydi a heɓata ndiyam ɗum noon oɗo saaha o holliti Mauritanie ene hattojini ko fate banggue gueɗe kam e windere caɗele duumiɗe e ɗiɗon banggueji kala kono kanko hoorejo leydi Mauritanie o jofti hanki to lamorgo leydi Mauritanie nandirala cifanɗe ɗiɗi to ambassadeur leydi Tunisie tawiti to Nouakchott hakkude makko e jagorɗo golle nden sifande noon ko sifande hakkude makko kanko on biyeteɗo Damman Hamer ene wonde wulde Sidi Ahmed jagorɗo golle cifanɗe ɗiɗi jokkodiral golle e gollo kami heblo kala heblude ɓiɓɓe Mauritanaɓe heblodirde kono ne kadi leydi Tunisie ha jomumen mbawa gollade haɓade kala kene wiye jonde wasam gollago e hakkude ɗeɗon leyɗele kala jagorɗo ndema mo leydi Mauritanie joɗodima e kolaɗo kuɓala taw ganduɗa ko joɗodima e kolaɗo kuɓal taw kadi ganduɗa ko tambiɗo ko fate banggue coopération taw ko international mo leydi Espagne ko fate banggue gueɗe ndema kame jokkodire kala ɗum ko caggal nde yilli leydi Mauritanie hankine arde c'était timmuɗo no fewi ɓe kaldi ko fate banggue ndema jokkodiral mum hakkude leydi Espagne kame leydi Mauritanie saabu ɗon gandi leydi Espagne ko leydi ndemori no fewi ha tenti ko fati e banggue ligguimaji teni Mauritanie hande yiiɗi ko wawande hoore mum hono no Maroc ni kala ke ene wiye ligguimaji ɗum jeeyi sababu o saaha ɓe kaldi hen toɓɓe jaajƴe no fewi ko fate banggue heblo yogay biroji taw ko ɓen gollotoɓe e cuuɗi ñawoje ɗum noon ko jagorɗo ñawoje mo leydi Mauritanie ne wondi e nelaɓe ɓen ɓe fedde gotago windere jillumaɓe hanki toon to Alega taw kadi ne tawe nder état mo barakana gam heblude wonande hettade e ɓattitade ɓiɓɓe leydi ndi taw kadi ganduɗa ñawoje leydi ndi wonani ɗo hen ko kala ɓiɗɗo Mauritanajo e kala neɗɗo wonani ɗo tan alɗuɓe ni hen joom juuɗe towde kala maɓe ɓeydu jillu maɓɓe ha to gorgola kam e guiɗi maka ha to nokku biyeteɗo al ashbah kam e nokku al huddina ɗum noon ko yidde ɓattitade ɓiɓɓe leydi ndi kala e hettadeɓe doknoɓe otoji taw kadi hewɓe e mabɓe moɓodiri yeeso jagorɗo gueɗe caggal leydi tambiɗo gueɗe caggal leydi Mauritanie hewɓe mabɓe noon moɓodiri yeeso ñiɓirde makko gam wullitade camion ngaji Mauritanaɓe hewɓe juukiɓe toon to Côte d'Ivoire yinnoɓe iwde toon ne garta ndewa leydi Mali nden paya leydi Mauritanie kono noon toon juuki kene wona lebbi ɗiɗi ne goni e caɗele mawɗe no fewi yiddeɓe noon o saaha mo gonɗen ko laamu leydi Mauritanie nde wawata darade hen gam ɓurde ɓattitateɓe Mauritanaɓe finoɓe to Turquie mbaɗi yilirde mumen gam darnude bureau mumen noon ko daranade ɓiɓɓe Mauritanaɓe guila e janggoɓe haye taweteɓe nder leydi Turquie kala toon to Istanbul ñande alende ko nden ɓe mbaɗi
sungoji nde ɓe cuɓi hoorejo ɓe darni cetal ngal kene fota wonde capanɗe jeetato e joyo ɓiɗɗo murtanajo toɗɗaɗo ko ɓen goni joɗontoɓe murtanaɓe yurnitade yoga e caɗele kam e jilidi kala gollotonoɓe ene taw ko riwaɓe golle mumen kañumen ne mbaɗi sitina ngam erade oɗo saaha kaldigal timmugal hakkunde laamu ngu kam e ener nde ɓurata wawde hebde foddeji mabɓe ɗum ko caggal nde ɓe guitta e golleji mabɓe taw koye gañgañalde ɓe guittira ala kala koɓe keeɓi hen ko laaɓi ɓe kolliti laamu ngu ne manki daranade ɓe no feewi al akhbar police fawi junggo mum kikiɗe hanki o e neɗɗo ka police fawi junggo mum kikiɗe hanki o e jaydiyanke taw ko blogueur jaltinowo konngodi mum e kala saaha biteɗo alhassana emberika ɓurnoɗo ɓattade mouhammed wuldu abdoulaziz ɗum ko caggal nde o yaltini windande makko wotere nden windande ɗon ɗeɓe ñingde hoorejo leydi mauritanie yimɓe makko no mbi wo jaggama kono noon o nawama e nokku mo andaka ɗo nawaɗo ɓe gandani oɗon nokku to leydi mali jangoji ɗiɗi baɗɗi e koninkoɓe leydi mali ɓe faama ɗum noon ko toon to booni ganduɗa toon to booni ko toon jangoji ɗiɗi mbaɗi taw ganduɗa koye embuscade goto taw waɗi koye patrouille koninkoɓe leydi faama wonnoɓe e loydoyade sanga 11 heures ko nden ɓe keeɓi gon jango koninkoɓe ɗiɗo ɓe leydi mali hinde faama mbasi pittali mumen jeeɗiɗo e mabɓe gañima ɓe kolliti noon kene fotta wonde 13 joguitiɗo armé nototoɗo jihadiste ɓe joɓima fittande muɗum ɓe nangui hen yimɓe ɗiɗo ɓe tetti armé ji kewɗi no fewi ko fate banggue tessida toonne kadi ko jango wongo waɗi toon e koninkoɓe faama foof koye nder ñalawma goto koninkoɓe ɗiɗo kañumenne mbasi hen pittali mumen ken wona koninkoɓe 10 gañima hen ɓe joɓima pittali jeenayo taw ko ɓen wiyoɓe inni tortoɓe taw ko jihadiste en ɓe kolliti chef d' état major armé leydi holliti wonande kene fotta wonde nogas e ɗiɗo wat bonijo woni koɓe jooɓi pittali men waɗi hen kadi woɗɓe nangaɓe tokkona to nene tawe nder bankasa ñande aset jawtuɗo hen no ko bis goto giwnoɗo to gawo ne fayi to bamako kañum yana ne jolluno kene foto wonde capanɗe joyo neɗɗo caggal nde ɓen jane mabɓe waɗi noon yimɓe jeegomo wasɓe hen pittali mumen ɓen noon gañiɓe hen hewɓe nawama to hôpital mo Simon Dolo tawete to Sévaré kono kadi hewɓe mabɓe kolliti téléphone ngaji men e ngaluji men kala nawama ha laaɓi ha joni keddoɗen koye ɗiɗon fannuji nokku biyeteɗo birimɓe nokkuɓe birimɓe ne tawe e nder commune mo Tori to nekkene foto wonde yimɓe nogas goni ko bifta toon ɗum ko caggal nde worɓe jogitiɓe naati e nder ngoɗon wuuro wuro wiyetego birimɓe ɓe namdi ko dim walla zakata caggal noon nde wuuro ngo noon mataw holliti wona joguiɓe ɓe dañi fiide toon hewɓe piile musde no fewi haaɓe nawi hen yimɓe nogasa kam e jawdi daridi yondi no fewi ha joni to Mali keddotoɗen gatren koye caggal nde ngabbi ko fate banggue ɓeydogol coggoji carburant ko wayno gasoil kame essence kala teskama guila tan ñande 19 ɗuɗo hen lewru kene wiye coggo ya ngara koko ɓeydi e nder leydi ndi kala ndema wiro o saaha teskama leydi Mali wonti leydi gadidi to banggue wuur arti e place mum kono kadi caggal kuccala hollitama yerosu wonti wuuro tataɓo ɓurgo wawde remde wuuro ɗum ko caggal jiila kam ene wondi e beele ko oɗo saaha wonande toon to yerosu wiro ɓurko moƴƴude teskama hikka ɓe dañi kene fotto wonde 39 ujunere taw ko toon wiro so tawi en garti e jaltugol aduna gonnoɗo hooreji jagoɗe leydi Mali woni Soumaïla Boubey Maïga ɗum ko subaka hanki o jaranoɗo e duuɓi 67 mo ganduɗa koko nangano ene dumba taw ko tumede wonande ne dirtini koppreje jonde no fewi caggal nde wonno hoorejo jagoɗe e laamu Ibrahima Boubacara Keita ko hanki subaka o yalti aduna to kilning mo pasteur to Bamako ko wona ɗum ko noon hoorejo leydi Niger yaltini hanki konngudi mum holliti oɗo hen maalide makko nde waytana kono neɗɗo baɗaɗo wargo e dow hoore mum caggal nde nanga dumba sellani wiya ene safroyo caggal leydi laamu ngu sali ko wona ɗum kono holliti
o yitinto e oɗo henna Soumaïla Boubé Maïga mayɗo tan ko mayde Modibo Keita hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi ɗum noon wona konguɗama ko konguɗi hoorejo leydi Niger woni Mohamed Bazoum Thiatala CEDEAO caggal dogowo koyɗe jaam nde waɗi balɗe mum e nder leydi Mali hooti nawani nandirala ɗum ko caggal duuɓi 5 ɓe jehino haɓe gatti lebbi 36 lebbi woni lebbi 36 kono noon arti ha e lebbi 24 ala kala ɗo nandiral teska hena to leydi Guinée Conakry jonde e nder leydi ndi kala udditi demude mum hannde woni 22 lewru mbooy ndu gonɗen ɗo ha yettanma 29 avril e nder ndeɗo hen hittande gam kaldigal gonga e gonga addude jaam e ɓiɓɓe leydi ndi kala yiitude caɗele safra ɗum beele leydi ndi no wona e jaama ɗum woni ko colonel Mamadi Doumbouya udditi subaka hannde o to palais Mohamed Sisde Conakry tawtorama halifaɓe diine aada société civile dariɓe pelle politique kam e nattodirɗe kala kono ne kadi ancien koninkoɓe leydi ndi kala moni kala ma yaltin ko woni e becce mum ɓiɓɓe leydi ndi kala Keɗto ɗum to Côte d'Ivoire ɓattiɓe Guillaume Soro kolliti ma mbat seppu men ɗum ko 2 avril lewru fandu toon to capital Bruxelles woni capital Belgique to Bruxelles to ñiɓirde wonande fedde Union européenne maɓe kollir wonande sungoji jawtuɗɗi ha tenti gonangal Alassane Dramane Ouattara e nder leydi ndi ala kala ko yuɓɓi hena to Burkina Faso wonande listi won hen puɗɗiɗo yaltude ɓen sarɗi yankoɓe toɗɗaɓe taw ko nottortoɓe CNT jogorɓe tambade kala ko fati banggue sud sarɗeji leydi ndi ene hena inde gonnoɗo hoorejo jagorɗe Blaise Compaoré to Burundi haɗama ngal kuulal ngal lawɗinama hanki sanga minuit kunde 21 22 woni jamma hanki o hankadi kala kene wiye moto ni welo dogata e capital Bujumbura ngam teskede wonande accident ji ne kewi kono ɗin accident ji kala tuuma hen wonande ko hakkude moto kam ene wondi e welo to Cameroun tribunal militaire ñaawi kene fotto wonde 25 neɗɗo tuumaɓe yinnoɓe dirguidde laamu Théodore Obiang Nguema Bazero hoorejo leydi Guinée Bissau hoorejo leydi hoorejo leydi Guinée équatorial jafoɗon ɗum noon ko tumanodeɓe geɓe jinno dirguidde ko laamu on hitande ujunnaji 17 ɓe nangono koye nder leydi Cameroun ɗum ko caggal nde ɓe puftina toon to Guinée ɓe nangoya to leydi Cameroun gilde noon ɓe gonno koye juuɗe dadiɓe leydi Cameroun ñawore mabɓe to tribunal militaire hakkude duuɓi 30 e duuɓi 35 ɓe gonno ko 27 hen goto wasi fitta ɗum goto accita 29 heddiɓe kala ndumbama to kasso biteɗo Ebola o e nder en tawi e nder leydi ndi to Cameroun keddoɗen gardien woni André onana taw ganduɗa ko gardien Lyon kono noɗo oto mum ne nottoyo batu gam heɓanade match barrage woni mondial 2022 hakkude Yaoundé kame Douala ko ɗon waɗi accident mum kono andaka taw accident on yaari kono hollitama omo tampi hen no feewi sengiwi to Cameroun koto Égypte hakkude Tunisie woni ko train goto walla train ngaji ɗiɗi natir toon coalition kanji natodiri taw kadi train ngaji ɗiɗi ha ganduɗa waɗi kene fotto wonde capanɗe jeenayi e joyeneɗɗo gañiɓe hen gañanɗe musde no fewi to nokku biyeɗo jabel jelodi ko toon ɗum waɗi to Centrafrique wonande jonde kaldigal leydi ndi kala beele leydi ndi yalta caɗele landaji lundo ufnima ndeɗon jonde jooɗi tan ko laamu ngu saabu eɗen gandi jonde kaldigal so tawi waɗi taw lundiɓe garani ala kal nden jonde ɗo wawi yaade haynoko to Nigéria konin koɓe leydi ndi ɓe kolliti ɓe jooɓima gandi mawdi no fewi taw ko jeeyaɗo e ISWAP woni catal organisation état islamique ɗum noon ɓe jooɓi fittandu makko koye nokku biyeteɗo Sabon ne tawe e nokku biyeteɗo Turbune taw waɗɗani maayo caada ɗum noon koye nder wonande ndiwowa mabɓe ka hinde guerre ko nden tigui ɓe mbawi felludemo koye nder ndeɗon gañande woni o wasi fittandu makko hewɓe kay pittal men guittama ɗum ko ñalawma hanki o to état mo Zanfra
taw ko yettamo zanvra nokku biyeteɗo gana nokku biyeteɗo ganara e nokku biyeteɗo kiwa ɗum noon wi noon ko porte parole police ko worɓe jogitiɓe wonɓe motoje kañumen natte ɗeɗon guure ɓe jooɓima fittando jamuren kene fota wonde 16 neɗɗo to Arabie Saoudite batu hanki mawɗo heɓanade ko fate banggue hijjore hikka yaade to wango yaade suudu Allah teddundo kanko jagoɗɗo cellal ɓalli mo leydi Arabie Saoudite wo hoyfini wonande haɓade oɗo hen ñaw coronavirus diñiɗo e nder windere nde kala ke wona duuɓi ɗiɗi ganduɗa yahannoɓe kala koko dotta hitande ujunaji ɗiɗi e nogas hitande ujunaji ɗiɗi e nogas hewɓe jaa hay goto yahani hijjore waɗani hitande ujunaji ɗiɗi e nogas goho koko dottano kono hikka demuɗe kala koko guddita wonande ɓen hajji yankoɓe Russie ne jokki ha hande weddade kure gulɗe jaw kamin laañe kure mum toon to Ukraine ko wona ɗum ko Vladimir Poutine wonande suudu ñawore ndu leydi Russie yowi kala kene wiye Facebook kam Instagram e nder leydi mum gam wasdeɓe nunɗude musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso halirde ko musidɗo moon guiɗo mon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena